musidɓe tedduɓe bandiraɓe tenkoɓe radio Jowol Sare on calminama aljuma ɗiɗi lewru février hitandu ñaƴiɗe nogas nayyi jonde men ɗimmere heroto ko kabaruji coftal ɓalli jonde men kabaruji coftal ɓalli jadaten hen koye musidɗo men Tidiane Niang gadorɗen kabaruji men ko hello men coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitandu ujunnaji nogas tati jencudi kiwidirɗiɗi quart de finale gasɗe ko ɓoyani ko kipu Nigeria kañum samti leydi Angola loggol gotol e ndiga République démocratique du Congo kañum wawi hebde polgue yesso kipu Guinée Conakry loggi tati loggol gotol kiwidiri quart de finale ene jokki ñalawma janggo sanga waktuji sappo e jeeɗiɗi 17h GMT kipu Mali ma hiwidiri pays organisateur kipu Côte d'Ivoire 20h GMT kipu Cap-Vert ma hiwidiri kipu Afrique du Sud jencudi quart de finale coupe mo Azizo to leydi Qatar kiwidiri ñalawma hande kipu Jordan kañum samti kipu Tagistan loggol gotol e ndig Corée du Sud kañum wawi hebde polgue yesso kipu Australie loggi ɗiɗi loggol gotol coupe Asie en jokki ñalawma janggo kiwidirɗiɗi quart de finale 11h30 GMT kipu Iran ma hiwidiri kipu Japon 15h30 GMT Qatar ma hiwidiri kipu Ouzbekistan garten kabaruji men coftal balle nder leydi Mauritanie Sidi Bounoumar signini contrat mum to Wydad Casablanca contrat o ma duumo duuɓi tati tumnade kipu FC Nouadhib ɓe kolliti ñalawma hande ɓe signini contrat e gardien de but sénégalais biteɗo Idrissa Ndiaye jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi France match avancé kiwdiral ñalawma hande kipu Strasbourg kañum jaɓino Paris Saint-Germain ko Paris Saint-Germain wawi hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol kiwdire championnat ji dunde Europe ene jokki ñalawma janggo gadorɗen ko Premier League 23e journée so woni 12h30 GMT kipu Everton ma hiwdire kipu Tottenham kipu Berlin 15h GMT ma hiwdire kipu Fulham championnat mo leydi Espagne 23e journée kiwidiri ñalawma janggo 13h GMT kipu Valence ma hiwdiri kipu Almeria e Grenade 15h15 GMT ma hiwdiri kipu Las Palmas Deportivo Alaves 17h30 GMT ma hiwdiri kipu FC Barcelone Girona 20h GMT ma hiwdiri kipu Real Sociedad championnat mo leydi Italie kiwidiri ñalawma janggo 23e journée Empoli 14h GMT ma hiwdiri kipu Genoa 14h GMT kipu Udinese ma hiwdiri kipu AS Monza Ligue 1 français kiwidiri ñalawma janggo 16h GMT kipu Rennes ma hiwdiri kipu Montpellier Nantes 20h GMT ma hiwdiri kipu Lens en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Niang Ballo golle ma jooɗi peewi leydi Nigeria nana werti leeso mum to demi final ene fadi jaltowo hakkude leydi Cap-Vert e leydi Afrique du Sud ko noonne leydi Congo nana jooɗi e ginginorde mum toon to demi final ene sabbi jaltowo hakkude leydi Mali e leydi Côte d'Ivoire demi final uji ɗi noon petere ko ñande alarba jeeɗiɗi lewru février hitandu ujunaji ɗe nogas e nayyi hettiyankoɓe tedduɓe radio Jowol Sare yo en gone jaam oga banggue ko musidɗo mon Foutanké Diaw